اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هاجوني بنيراد نغودن كو جوكودي كومبينو دن كو هاجوني نغونو دن كو ايشا مانا مبوديجي دي ارسي مانا هاجوني دي فابندو دي جيجو دي ملائكه كوجي نودو ماجي دي ماجي بيلتي دي ادونا اون بيدن وون يوبي كو جيدي دي كونو نون كو بوري سيلودي كو اندا اي تاريخاجي كو ماجي ماودي دي كو جوي بيلتي دي ادونا ها هاوري كو دي جوي مانا غلاسيال دو نور glacial du sud, mer Indien, mer Pacifique et Atlantique. Tout ce qu'on a dit, l'arbre est bien. Le Mouhid du Moutajam du Djanoubi, le Mouhid du Moutajam du Simali, le Mouhid du Hadi, le Mouhid du Hindi, le Mouhid du Atlasi. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit en Afrique. Nous avons dit que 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 nous avons dit en wana piltidi dum andi dum limo dum tanko Allah bel andi dum futanko Allah chali togosi andi dum futanko Allah hono mayo men goddo wondo do Senegal wana mayo ko chan gulta mana ko wayni dum Allah tan andi limo dum juuteenu men jaajeen meden poti en bay to non to Allah haaji mami rutto mana haaji woni firtande on boddini poti nonde arsindi de boddi do nano e kidum do e faabru e mayo gono wiyete de fof mo rutano on joni joni mana wono de biite wodi le fof holi indi mum kono windori jokken mana haaji woni tariko so tawi Allah haaji ko dum paaden insha Allah dum non tan mana haaji woni paaden biiden ko firtudi botti donc noni fortade ni biya yo yaato arsi hono di biite mana arsi mo heli o o fortu e do ndiyam botti o naati e kidi mo yalti ni dani finani ndi neno biite mana faabu mon non kanyi di fab dun wiyete mayo fino ngo nati to der mumto mayo ngo den wiyete malaika jado do huju yade yetti ndiyam dam fo wadi mana e hore bangele pat won malaika mon wiyete malaika tuno do kati oye mana yoli won malaika mon wiyete joni kadi payre dum haajo dum koy kabe sa jall faade e der buri mana gede tafsir so tawi Allah haaji dum non wayno halaka jokkudi inganduda mana yehino jowi e dow arsi heli caldi mum ha mana arsi mimi leydi deƴƴi wonti mana hinnago Allah ndin boddi wiyete ko tan hara ha caw ndin ko noon wiyete boddi ndini nano e kinimu natiri ndeɗo hinare yaltiri oga bangge forte dow mum ina ɗani finani ndin wiyete ko domdam daari duji domdam noon jibindirte mana faabu monnoɗo boddiji ɗiɗi fof wi harani faabu ndu wiyete ko barhut mayo finongo faabu ndu wempiƴere nawi ɗum nder wi kamɓuri ɗum mawnude mayo ngo wiyete ko barhut jubbi ganduɗa malaika garnoɗo ƴetti ndiyameje maaji joyi ɗe fof e ndiyameje gonɗi aduna waɗi e hoore leppini bangue heddi mana bangue mana ha joni leppaɗi wiyete mana ha joni ko kamka ya il malaika tumnoɗo mana ha joni o yooli e tuute muɗum o lumbi hen duuɓi temedde joyyi o ronki yaltude ha ƴemnum dow on wiyete ko abda ya il mana ɗum ɗo woni koye deftere wiyetede kitabul habib min imlail habib mana ko tafsir qur'anul karim ko jujuji temedere e nogas ɗo hoore deftere ɗo ko woɗɗani hedde alif lam mim e nder mana gaynete fati e ɗon ɓiso si en ƴeewi ma en tawtu ɗum ɗone kadi jeeya koye fayidaji mana issaji qur'anul karim alhakim wallahu subhanahu wa taala mana alam e caggal ɗum soko tawi mana ɓenni e nder issaji
mana qur'ana nela Allah sallallahu ta'ala alayhi wasallam woni hen fo jomdi e defte makko hadith woni hen ko ganduda ari koy der mana isaji andubi wod woni isaji ina qur'ana woni hen ko dentetedi ngoppete memetaki hono ko wayno issa yusuf mana hakkunde mudum e debbo biyeteno do zalikha o don gandi wala kad hammad bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhan rabbi o don issa ina wadi hen hunde ko wada e der sawi alal jalalay ko ko yetta sabu dum annabi deena gile kibina mana ko deena do ko nabiyul mursalu hanani mu kala ko yodani kala ko fewani e ha ga mana is god mo ganda mana lata wul uzza wa manata salisatul ukhra inna safa'ata gunna be mbila turja wobbe be mbiri non jangiri non be mbi ne lado jangiri dum won isa gadi wana go alhaji malik bi isa o wana gonga hay habru be ngona hola fewani akhyaruna da'an kaza karrawi na min ummi o wi moƴƴuɓe men juwi issa o juwi hay haɓuruɓe issa o so ƴeewi mimi mon tawi ko noon issa to annabi dawuda habaru makko e malaikaji ɗi haza akhi lahu tisoti sunna najata woli najatun wahidan fakal akfilniha mana nden no ñawri ni ɓe kaali hen goɗɗum ko wona ɗum cheikh tidiane jaɓani tati foof o wi issa yusufa o noon ɗaccirte wala kad hammad bihi mana zalika himmi yo rende makko kanko yusuf o hamma bi darbiha kanko o himmi fiide ɗum lawla an ra'a burhana rabbi sinno wonano kawisaji allah ɗi holli kono wona wiide himmi mana hono ko zalika himmi o la ko maasallah eɗen muuri ɗum allah mana e biyaɗo ko nabi moussa ko hunde nde wawa wonde ko moustahim mana issa wiyede nelaɗo sujjidi sanam ɗum ko mana ko moolaji allah ko maasallah ɗum mana en harmi haalde dagaki issa dawuda wiyede hunde nde wona baali wona beyi ala wattoya ɗum to rewɓe waɗa hen tindol wiye mana poɗɗo no annabi dawuda mo allah wi ɗum mi waɗima khalifam an woni lomtam e leydi mi yamarima ya ñaaw gonga ya fewno hakkude yimɓe wiyede waɗi goɗɗum ko wona ɗum ala ko moustahil mana e annabagal mana e nabiyul mursalun malikum khalifatullah ko nabi ko rasul ko khalifatullah ko sahibul kitab mo jogi mana deftere mana wajol koye makko telli jabbuɗo ko lam ko lomto allah ko andiɓe ko nela ɗum foof fawede mo ko goɗɗum ko wona ɗum wawa wonde sella hono ɗiɗo issaji tati eko nande majji ɗiɗo kadi ɓuuri labde e nder jawahilal mani so ƴewoy to haala cheikh tidiane fatawi makko namde makko udditale makko o wi ɗiɗo issaji tati ɗi dagaki haalde no ɗi lelori toon e nder mana ha joni sawi allah jalalay oye mo accani ɗi haalde ga wiyana haalan issoɗi noon lelori toon ni so rentaki jomum ɓoodete liman haade muɗum mayde noon yo allah dandu hen dandu en hen ausubillahi min sallam wona ko neɗɗo tawe deftere foof mana ha joni haala isso lelna ɗum no lelori la wona noon wonko janguete haale wonko janguete haaletaki wonko janguete huure wonko janguete huuretaki wonko neɗɗo jangata liggoro noon wonko neɗɗo jangata wona noon liggorto ko nandira noon te mana woppa jeytama e gandal kono wona kay hana ina wiya ina liggoro hen ina tuggoro ɗum noon ɗum ɗo kadi jeeya ha joni koye fayidaji mana qur'anul karim alhakim ganda ha joni ene jeeya e fayidaji ɗi ganduɗa mana issaji kalaɗi qur'ana ko wayno mana haalde jamma laylatul qadri masalan qur'ana tellima e laylatul qadri holto qur'ana ummi allah itti ɗum e lawhil makmum telli alluwal ene wiye mahwi wolisbat telli alluwal ene wiye ibdal wa tahwil are alluwal ɓurgal mawnude ngal biyetegal mana lawhil mahfus immi e ngal telli asaman keɗɗo e aduna nokku ene wiye baytul izzati suudu teddugal ene telloro e nelaɗalla seeɗa seeɗa ha timmi duuɓi nogase tati sababuji ɗi gasi allah timmini mana qur'an e qur'an lelori ni
ci moji de hijbaaji di ayeji de rubaaji di suminaaji di ini wiya ko deftere Usman kañu winde rendini dum e deftere wotere ko non ko non leluri ni kay alaabi ko alla yamri non jibril yamri ne laada ko ne laati gi non ha gasi ala ko na ko sab joyre ne waaba dum fiwmuto a tagal dum mana ha joni laylatul qadri ko sabab mana ha joni ko juppude hen e jango e jamno biiden ni wonde sen ngaruyi hangadi en fudima tafsir o en natuyi hen hangadi en jida waddude hen issaaji woto mana leeltinde mana ha joni yel qur'an ngal tawaye huuji en jillaani hen so na faccide dum tan e demgal qur'an fodde faama muye men mana ko Allah hokki en hen yen ngandu ngandi den mana bandiraabe wala sehila yimbe be e laylatul qadri jiyaadu Allah goto mana ha joni waddi qissa wonde Allah to haali to suratu yasin wa arsalna alayhim isnayn fakazabuhuma wa azadna bi salis mana min neli e mabbe dido mana biite do sadiq e masdud be penni dido fof timminirdi tata biijo dido be sadiq e masdud nelno be ko annabi isa nelno be wuro woto mana yo be kaalo wuro gonu wi'e antakiya be kaalani be en jetti be cali be wi'abe ni mbari tata biijo o wi'ete ko sam'un won wi'e samsung mana cagal mum won woni tata biijo nela haalani be dalillaaji mana ha joni waddi e biyeteedo Habib Najjar kon woni mo ngadda mana ha joni kondo mana ha joni to hoore Yasin mo mana rajul mana yasa o jaminat sal madina rajul yasa ko didi tan mata be qur'an ey odo o wiite ko Habib Najjar cagal mum kanko o sam kanko wuri mana alf saarin ujunere lewru ujunere lewru non saare di ni duubi capanɗe jeetati e duubi tati e lebbi nayyi e balɗe sappo e joyi won ɓeydu ɓe hen ɗum noon ñala fof ndo fiɗi o dawta ko jihaadi haɓeede e laawol Allah tew ñaldata koye korka so jamma ari so taƴi korka makko o gayni o waalata koye juulde makko e janngude kayitaaji tellinooɗi mana ha joni Isa kañum hawri jaman o woni ɗum lebbi ujunere o wopani Allah hay goto haano issaji goɗɗi mbiyata mana heferɓe nangi mo e dow jamfa mana joom suudu makko jamfimo mana ha walli heferɓe ha nangi mo alhaaji issa o ina juuti no wanno fof haaɓe nangi mo o maayi kamɓe mbarimo o sahudi Allah nangi fitta ndu yaafimo wurtinimo nawimo to aljanna mana firdaws jeeko ɓiijo wiyama ko elli jeeɗi ɓiijo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jamma laylatul isra'i wal miraji mana o yi gorko o kanko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam e jeeya ko ñaagi Allah o ya rabbi an jooma oɗo jiyaɓe Allah gonɗo ɗo e aljanna elli a fodani kam wala sawfa yuuɗi ka rabbuka fa tarda ma rokkam hami weele wimami weeletaki hay goto e leñolame ina woni e jeygo mbiɗa a jaɓani kam sasata hen hay so naati fodde bakatuji heddotako ko toon ma tefoore yaltin e yuru meɗe tawde meeɗi huccidde funnaangue meeɗi gonɗinde Allah meeɗi waɗde tawi oɗo gorko jeeya koye leñolamo jeeya koye bani israila ndaw mon ɗo mana ha joni e aljanna elli ko waɗi mo ɗo Allah wi oɗo liggima lebbi ujunere duuɓi capanɗe jeetati e tati e lebbi nayyi mana omo liggo o meeɗani wobdemi hay goto koko moƴƴi tan o waɗata mbanmomi ɗo kono noon saabu maɗa e barke maɗa mana saabu omo gonɗinma e nder deftere Isa ɗo wino mbiɗo weltina on annabi goɗɗo ina ara caggalam ina wiye Ahmad nden inde wonno mana inde nelaɗo laftude wonde haalande e nder qur'an mi wi noon haali inde Muhammadou e qur'an laabi nayyi gotol to Ali Imran gotol to suratul Nasa gotol to allazina kafaru gotol to suratul Fath ɗum ko Muhammadou laabi nayyi Ahmad ari gotol less ɗum ko Isa wino toon to sabbaji wonde mbiɗo weltina on e annabi ina ara caggalam inde mum ina wiye Ahmad ɗum noon omo saabu gonɗindemamo toonde e yiddemamo toonde ɗum woni sirru mbanmomi nelaɗo Allah sallah alah sallam wi joni noon leñolamo wuurde ɗumen duuɓi capanɗe jeette duuɓi tati tawa gopata hay gotol ñande fof ne mbaɗa ko moƴƴi ina mbaɗa jeeyade wiyaɓani leñolam ko wattande jamanu o yewɓe haajuji o yewɓe ɗoygol o yewɓe mana gueɗe goɗɗe e tampere e ñabbude temi yiiɗa hay goto ɓuura leñolamu yewmal qiyamata Allah wi
wadde mi hokki leñol ma ngol sabu maade jamma goto e ina wiye leletu tati khayru kanko ɓuri moƴƴude min alfisari ne ujune lewru jamma o won wiɓe woni tan koye korka won wiɓe omo yiilo e nder hitande nde fof konngoni kewɗi kali won wiɓe so korka dari ko ñalawma nanggam o wonta ko nanggam so korka dari ko ñalawma nanggam o wonta ko nanggam haalama hen ko heewi kono noon kam ko ɓuri lollude wonde kanko ko jamma nogas e jeegom dofi ceeɗiɗi mana heewɓe ibnu abbas ko ɗum jaggi e almami malik ko ɗum jaggi mo ndewɗe lawol muɗum o ñimtinteno mana cheikh tidiani sherif mo gonɗen e lawol mum birditengol o koye ɗum ɓuri jaggude saabu ɓe ƴeewi karfeeje allah haali inna anzalanahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri hayrum min alfi sar allah haali laylatul qadri laabi tati e nder simore nde mana lawol fof karfeeje jeenayyi jeenayyi laabi tati ko nogas e jeeɗiɗi tati laabi jeenayyi ko nogas e jeeɗiɗi ɗum noon ɓe mbi ko nogas e jeeɗiɗi ɓe mbi jamma o so ari tawaɗi kewani wofde e nder jamma he ɓe mbi jamma on so ari ina jogui hen waptu maayo geeji e hoore mum ina weela fodde hen waptu timmu hawde hen noon weeɓani ɓe mbi jamma on so ari heewi ko deeje weela ɗoygol mum weela wonande yimɓe ɗanade rewoɓe allah weela rewde allah subaka muɗum heewi ko nangui nde safto ina laaɓi ina wi ceer ala duule ala ko wirni ɗum hay hunde jamma ɗeɗo tu kadi hayru kanko ɓuuri moƴƴude min alfisari yotode mbaɗani koko moƴƴi jamma ɗe to kadi sa juuli hen darɗe ɗiɗi to banggue allah a dañi baraji gorko o daño walla ko ɗum moƴƴude sa wirdi hen mana ha joni astahfirullah fodde ɗum mana a dañi ko gorko o daño walla ko ɓuuri ɗum sa wi hen subhanallah a dañi ko ɓuuri gorko o daño sa wi hen alhamdulillah a dañi ko ɓuuri gorko o daño sa wi allahu akbar a dañi gorko o daño la ilaha illallah a dañi gorko o daño mana ha joni a juuli hen annabi sallallahu taala alih wa sallam a dañi gorko o daño a janggi hen qur'ana a dañi ko gorko o daño mana a sakkima hen miskinu a dañi ko gorko o daño a waɗi hen gueɗe moƴƴe mana nafilaji juulde ha ko allah wawnuma a dañi ko gorko o daño sababu ne nelaɗo allah sallallahu taala alih wa sallam wona saabu golle ma de wona saabu ko an wona saabu ka ɓi kaari wona saabu ka tanum kaari wona saabu kaari woni ceelma la saabu nelaɗo allah sallallahu taala alih wa sallam saabu ko daña foof ko kañum dañira saabu ko kañum hokka mana ko allah wi hay hunde tagani e windere nde saabu hoore mum so wona nelaɗo allah sallallahu taala alih wa sallam ko hedde windere nde ko fo allah wi tagira ko saabu nelaɗo allah sallallahu taala alih wa sallam allah wi gonnomi ko ngaalu majjuɗo mo andaka jinmi andede tanmi tagore mbanmi ɗum sababu beele mbiɗa ande ko sababude tagore nde waɗimi andede o wi kuntu kansan lam uraf fa halaktu halqa fa bi araf gonnomi ko ngaalu majjuɗo mo andaka jinmi andede muyadam tanmi tagore fa bi fa ko capanɗe jeetati ba mana ko ɗiɗi ya ko sappo woni capanɗe jeenayyi e ɗiɗi calcule mouhammad mim capanɗe jeetati ha caw jeetati mim capanɗe nayyi ha caw capanɗe jeetati mana jeetati meyi mana mim goɗɗo capanɗe nayyi ganda mana deel nayyi sa rendi ɗi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ɗum noon fa bi fa capanɗe jeetati ba mana ɗiɗi ya sappo woni capanɗe jeenayyi ɗiɗi noon ko sababude mouhammad waɗi allah andede tabaraka wa taala goto e mawɓe meɗen waliyaɓe moƴƴuɓe mana seydil hasim malik si radiallahu taala anu o wi ma khalaqa arrahmanu sey an li nafsihi siwa seyidal mahmoud hay hunde allah tagani mana saabu hoore mum so wona mouhammad rasulullah o heddi ko foof ko sababude mouhammad rasulullah mana tagra ɗum noon o wadde e sababude nelaɗo allah sallah alih sallam waɗi allah yiyede waɗi allah andede waɗi allah tinede waɗi allah rewede kanko haalani ɗum yimɓe kanko holli ɗum yimɓe kanko mana nelaɗo allah sallallahu taala alih wa sallam ɗum noon woni jamma lelo tu kadi
ko jamma goto mbaɗa hen dar ɗiɗi daña ko gorko o daño, mbiya hen la ilaha illallah daña ko gorko o daño, mbiya hen subhanallah daña ko gorko o daño, mbiya hen allahu akbar daña ko gorko o daño, mbiya astaghfirullah daña gorko o daño. Gorko o daño ko wuurde lebbi ujunere ñande fo naɓe jihaadi ene ñalda korka. So jamma ari waala rewde allah ha weeta lebbi mana ha joni ujunere o meeɗa wobde allah e gootum. Sa calcule lebbi ujunere noon hawdata ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi e balɗe sappo joyi. Ɗum noon mana mbaɗa ko moƴƴi e jamma o goto allah tabaraka wa taala hokkuma ɗum saabu nelaɗo rasulullah sallam. Holko woni leyla tun kadi dañi marta leyla tun kadi ko ñanden qur'an telli qur'ana cimooje temedere e cimooje sappo e nayyi capanɗe jeetati e cimooje tati telli ko makka, capan tati e goho telli ko madina, woni temedere e cimooje sappo e nayyi. Inayi qur'ana ayeji ujunnaji jeegom e temedde jeegom e capanɗe jeegom e ayeji jeegom. Inayi qur'ana kelmeji ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi e ujunnaji jeeɗiɗi mana e temedde nayyi e capanɗe joyi kelme. Ina hen karfeje ujunnaji ujunari e ujunnaji nogas e joyi. Ɗum woni qur'anul karim. Ɗum fo nelaɗo yettini duuɓi sappo e tati makka, duuɓi sappo madina, mana wondude hen omo haaɓe jeyade golwale capanɗe jeegom e golwale jeenayyi mana ɗe o haaɓa e nder duuɓi sappo woni madina ɗi. Ɗum noon mbiya ka khalifa nelaɗallah ñallata ko ɗanade mbalata ko ɗanade, a dillata a dalta yaata e nokku wona koka ɓani hoore ma a fenni hoore ma, a andi oɗo wona feñowa wonno, wona gamɗo wonno, wona kulɓuredi wonno, wonani kay jiɗɗo kakon moftude la nelaɗo sifuraki. Saabu rasulullahi sallallahu taala alih wa sallam ñalawma mo yalti aduna windere nde foof e nder jasiratul arab rendi arde ƴewde holko nelaɗo ɗacci e aduna. Saabu lamɓe ɓe o wari ɓe, lamɓe ɓe o nanni e diine ɓe, heefere ɓe o tumni ɓe, leyɗele o udditi ɗe, jawɗele o heeɓi ɗe, ƴewde oɗo jawdi mum kay hay goto anndal foti. Ɓe mbaɗatno kala moƴƴo so maayi e maɓɓe jawɗi mum fof yaltinde boowal holle mana ɗacci nanngam kam fof ɓe ngari ɓe ndendi madina. Nelaɗo wirnama gasi Aboubacry Siddique naati cuuɗi rewɓe makko jeenayo rimɓe ɓe o ɗacci aduna ɓe, o naati cuuɗi ɗi fof o wiccidi ha laaɓe o yiyaɗa hunde. O yiiɗani nelaɗo wakkande o yiiɗani ɗum woli say dara o yiyani o naati cuuɗi Aicha toon nelaɗo wattidi toon hawri e lajal. O tawi toon nifka goto gawri samme ina woni e lehel leggal ina les leeso, o yaltini nifka goto gawri e limsere jallaɓa. O yimmi nde ko ɗum jiimi nelaɗo ko suuɗi e ko feeñi ala wakkandi ala wolis ala fawru ala magasi ɗum nde jiimi nder cuuɗi ɗi jeenayi mi tawat toon ko ina haara jom fulko. So wona oɗo nifka gawri e nden ɗo limsere jallaɓa min nde ko ɗum jiimi. Bisimillah yahuda dari wi aha kay yaltini wi limsere jallaɓa nde ko min artiri ɗon joni joni, saabu nifka gawri o ko min ñamlunomo ɗum hanki, o yomi waɗa hirande makko o taylimi limsere jallaɓa. Ɗo noon gande ga nifka nifka muɗum gawri heɓti cukunde jallaɓa limsere nde adda kamɓe annabaɓe donetake koɓe ɗacci fof baytal mali jallaɓa o watta e baytal mali yehi. Ɓe mbi hono kaake nelaɗo hay hunde nelama Aboubacry ngabbi ha dow wi bandiraɓe oɗon gandi ko woni goɗɗo dewannoɗo e moon Allah, Allah ina wuuri mayata hay hunde heɓata. Dewannoɗo e moon Mouhamadou, Mouhamadou mayi. Ndew ari amen nde o addi amen ko la ilaha illallah, o yeehi o daldi min ko la ilaha illallah. Min jiyanɗo goɗɗo, min jiyani kalis banque, min jiyani fawru, min jiyani suudu, min jiyani puccu, min jiyani mbeew, min jiyani mbaɗo. O ɗacci ngelo ina wiye adba, o ɗacci mana mbabba mana baw hemno haybara. So ɗi yiɗino nelde kanko nela e sahabaɓe o sohli hen goto o tunuto nofu mbabba ba o haala ba wiyete ko ya fuuru alhaji malik wi nattu mi wiya mbabba ba ara ha e damal galle mo nelɗi tan wona fuggude hoore damal mana jomum yalta ha ƴeew mbabba tan mbabba waɗani yeeƴo to jaawiyeto to juma nelaɗo tan anda mana ko koddan ya faato. Ñande nelaɗo yalti aduna noon mbabba ba dogiri noon tan nde nani han kadi bocci wiya ko nelaɗo yalti aduna mbabba dogiri noon tan tiwi hoore mum e woytu noon mayri hay goto waɗɗitaki ɗum hay goto yimɗa ɗum caggal nelaɗo. Ngelowba bade baw ɗaccuno ɗo jusino caggal jaagol nelaɗo alah salah sallam, ɗo ngelowba ba jusino rimditaka waɗɗitaka ummaki ummaki ɗon ha mayi ɗon tan lili sani ummade ha mayi kamɓe ko noon wiyete ko aduma. Ɗum fof soon ƴewoy ɗiɗo issaji e deftere wiyetede chifa balifi ɗum o wiyete ko ɓaadi iyat o jeeya mana o leydi landalus hinde ine wiye yasu bi
ko darnu jeeta biiju heeno wuuri o maayi noon koye nder leydi Maroc wuuro wiyetengo Marrakech maana ko ɗon ubba e nder wuuro he ene wiye muule qaadi yiyad maana deftere nde toon ƴewi mawji bandiraaɓe en mbino juppude seeɗa maana e issaji ɗi gasata gonɗi e qur'ana mbaɗen bandaji ɗiɗi tawde koye tafsir qur'ana paaɗen kañum fof ene mbaɗen bandaji musidɓe yaw ɓen namni hen hen mbaɗ ɗum bandaji aduna yeeɗani noon mbaɗen bandaji wona kañumen fof mbawi yaade jamaji e jumaji heeɗo yaade mbaɗen bandaji so waɗama bandaji kam ɗen ɗum wawi sodde hen jogo taw ko deftere nde jogui banno ɗo so ɓooyi maaya waɗananoɓe so ɓooyi maaya bandaji ɗi keddo ɗon ene naftore e waɗan defte bindaɗe ha yawmal qiyamati ɗum noon ɗiɗo bandaji ɗiɗi ɗi gaɗi ɗen wadde ko beele oɗon jaɓana min gantude qur'ana telloto nde min jibinaka min tawaka minen min gona arabeɓe min jeeyaka e leydi arabeɓe komin ajamiyankoɓe somin ñawni ene yaafe koye tinnare tan e ñamtinde seernaɓe amen no mbaɗanno koye ɗum paaɗen noon mbiɗa ñaagui on yaafuya e yarnuya yo Allah waɗanen sutura adnayi laakal yo Allah hokku en jaam mana ko suuɗi e ko feeñi yo Allah wat jaam e leyɗele cuuɗɗi foof yo Allah wat jaam e leydi afrique foof yo Allah addan fuutankoɓe toɓoye ilam renana en kala ko bonnata daiman ko Mamoudou Dia wiyata on ndende jangge golle mi wiyani ndende ndendi nane kam mi wiyani ndende ndewe am ala ndende kala ko rendi huule herse ittane gueɗal colli ndendu kula baɓɓati ndendu kula guerguerɗi ndendu kula iruji ndendu kula gilɗi ndendu kula hay mbeɗon Allah meeɗi rendude ñaami gawri meɗen doombi ko noon ndendu kula so ndendi itten ɗon gueɗal gondone yurmede Allah gondone nelaɗo Allah gondone Cheikh Tidiane ƴeewe daane ma yakkoɓe ne ganti liɗɗi kala ko jiidi leñol watta ko lillu ngal ɓuri toon famdude ko andode kala ñande andode ɗum cuɓballo e gabu e nooro fof caggal kala ko iwri yo soɓe ñoƴƴa ɗum maayo wat noon ko ndendal ndende fuutankoɓe ndende kala dañol gueɗal to Allah e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane ɓe waɗi aɓe Allah tinne jangge so on janggani kala janggudo fuuta on ñaama kaka jangde qur'ana ɓuuri moƴƴude rewi hen ko hadis rewi hen ko fiqqu ganda no juldata eno dewle moƴƴitte eno hajjirte eno eddaji mbaɗirte rewi hen jangge farasi jangge angale jangge amrique hay bilew yo ɗikku wonɗo bileji mahi jama mahi juma wonɗo bileji yeehi makka wonɗo bileji bilew mum nawi ɗum aljanna wiile ɗum Moussa ɗum noon ko wawi yomon fof yo ɗikku tinne jangge no gandal way foof ɓuuri majjere tinne golle sa jaɓani gollade aɗa waɗa gueɗe joyyi kanƴi fof eɗe carmel saria ma wujji ma feni ma ñamlima ma ñaaguima walla fawima e dow liggotoɗo aɗa ñaama ina har dagaji ɗum noon mbimi ko ndende jangge golle Mamoudou Dia ɗum tan wi on wiyani ko ha joni mana eɗen ñaago bandiraɓe jogorɓe heɗade bandaji so Allah jaaɓi tawde ɗiɗo ɗiɗi gasi en mbaɗi hen fayidaji qur'ana jippogol mum cimoje ɗe sirruji mum mana karfeje ɗe ko woni hen mana e kawisaji banda gadanomo ɓenni ɗimmo o rewi hen innaɓe qur'ana wonɓe hen waliyaɓe wonɓe hen annabaɓe nelaɓe won foof ko inna hono foti hunde seeɗa e jubbande issaji en mbaɗi hen ɗum ɗo ko barki norade e qur'ana ina wayno ko tubgo mbiyata avant premier masalan ko jumlatul litiradiya ko haala garka mana jiida ko jogoɗen haaloyde ko yo ko haala meɗen gay e juppude hen hunde seeɗa e nafoji qur'ana beele ina naftore ko heddi ko so Allah jaaɓi si en puɗɗima tafsir en ƴetti hoore faati en fawi hen bagara haaɗo Allah so Allah welama ha timmino hen so Allah welama haaɗo kanuɗen foof so Allah jaaɓi eɗen ciftina on namninoma en ɗum yiyen mbaɗ ɗum gila ɓoyi alhaji zacharia alpha bamo sare patta yo Allah yurmamo yaafo Allah hoddirani yowni gurdam makko namninoma en ɗum gila ko ɓooyi biyeteɗo mana alhaji baydi ba mana namninoma en ɗum mana ha joni to duye namninoma en ɗum yiyen mbaɗɗum ko ɓooyi alhaji mamadou dia to wuuro siré gonɗo joni mana koddo warto wiyete a joppe ñaguinoma en ɗum gila ko ɓooyi yiyen mbaɗ ɗum musidɓe meɗen hewɓe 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 limotako mbiyen wonde mana en mbawata en gala joto muɗum mana ha joni e musidɗo mo ganduɗa mana ha joni koye sehilaɓe koye tidianiyankoɓe koye juuɓe ummi ha to woɗɗi to wiyete melga ene wiye ceerno Abdoulaye Hammadi Diallo to melga melga kettuɗo e maali o mana ari ha ɗo ñagori en ɗum saabu Allah haali henne ko tiiɗ kala ko mbiɗa hen mbiɗa waɗa kala ko mbiɗa mbiɗa yoɓa mbiɗen ala enen en liggotta ko jobdi en liggotta ko naggam to banggue gandal ala
gandal li gortu enen djom tan ko goni metal men ko goni metal men de ko janginde adam ke jangino be adam non no jangino be fowni ko metal e den jangel dum den djobe dum ligey men e so Allah haaji o bandane do kanu den dum so Allah jabi tatabi jo han kadi puddortu den ko hore fatiatul kitab natin tafsir insha Allah musidum on Allah imamu tija Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa